Aleykum, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Radio Daka FM, yeeɓiyankoɓe NMB TV, calminali tedduɗi faade mon, caggal nde jettuɗen Allah jomiraɗo subhanahu wa taala, dokkuɗo en cellal e hattan ha kuccitɗen e rendo ngo, kono kadi ha eɗen ɓamta sawtuji meɗen faade e rendo ngo. Ko yettude Allah no fewi noon, musidɓe tedduɓe. Ko yettude Allah no fewi noon, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, e ndeɗo ñalande hande kadi, eɗen ngari e wuro ngo gandantuɗa, ko wuro weltingo, kono kadi mbiyen ko wuro ngo gandantuɗa, wuro yimɓe tedduɓe. Sabu ngal ɗo jaɓɓungal tan ina hollira ɗum, kono kadi mbiyen ngal ɗo jaɓɓungal tan ina hollira ko yidde tigi woni hakkunde maɓɓe e golloɓe Daka Média. Hay so tawi wona minen poti noon, kono ɓe ƴeewi ɗon ko ceerno o, kono kadi ɓe ƴeewi ɗon ko khalifa tedduɗo, hono ceerno men ceerno Alhaji Amadou Tidiani Ba. Eɗen gandi noon, saktirde meɗen Daka FM, hewɓe jimmiri ɗum ko duɗal, wadde eɗen mbawi wiide tan ɗum ana labti, kono kadi mbiyen ɗum ina gonɗi. Ko ɗum saabi noon e ndeɗo ñalande hande kadi, eɗen ngari e ngoɗo wuro ngo gandantuɗa, wuro wiyetengo wuro Kollo, ngam yewtide e maɓɓe, ko fati e nder wuro ngo, kono kadi yewtide e maɓɓe gurdam sifa e nder wuro ngo ha e ko nandi hen. Ko yettude Allah no fewi noon, junggo men ñaamo ɗo woni ɗon komo gandantuɗa ko jarga, kono kadi min junggo meɗen nanoto woni toon ko almami. Ko kamɓe noon jogorɗen hufdude nde ɗo yewtere, tawi noon kadi yoga e bandiraɓe gandantuɗa ko finoɓe ɗo e ngoɗo wuro teddugo ina tawa ɗo. Kono holko jiɗɗen yewtidde e maɓɓe e nde ɗo ñalande hande? Jiɗɗen yewtidde e maɓɓe koko fati e gurdam wuro ngo. Nde wonno eɗen gandi guure dowriɗe, e gueɗe kewɗe nden toon ɓe daknitaki ko fati e laamu ha e ko nandi hen. Wadde noon eɗen gandi fulɓe mbiyata nangue yornata ko hollaka, kono haade nden tan en dokkat jarga salmina heeɗiɓe ɓe. Bisimilla ma. Assalamu aleykum. Jamatul muslimin. Onon dental Madina. Min salmini on. Min weltike kadi garal mum ngal. Tawi meɗen tijjino ɗum bila ko ɓooyi. Ko min wi on bisimilla. E a jarama, caggal ɗi noon calminali teddude, min jettima no fewi. Joni joni o kadi eɗen gandi salminde o komo gandantuɗa ko jarga. Joni joni o kadi Amadou Korka. Amadou Korka Diallo mo gandantuɗa kanko woni jarga wuro Kollo. Joni joni o ma en dokku mo gandantuɗa ko almami wuro ngo, hono ceerno Moutar, on ko Diallo yetta. Bisimilla. Bisimilla. Assalamu aleykum. Mboɗo jamal muslimina. En salmini, mi juuri ko. Mbeɗa welti ko arɗon ko. Gila newi miɗen tijjino arga garal mon. Mi wi on bisimilla, on iwi kam on, on ari kam on. Tigi. Mi wi on bisimilla, on iwi kam on, on ari kam on. Jaaraama. Tawde hunde ɗen koko hawta. Mi wi on bisimilla. Caɗele ɗe arɗon dartude ɗen, ɗum kay ina woodi. Hande ni heewi caɗele amen. Tigi. Gila e ndiyam, ha e courant, ha e case de santé ji, ha meɗen wondi e programme uji jamaji amen, meɗen fokkiti hewtal taw. Mi wi on bisimilla, yo on andu ɗiɗo ko caɗele saare nden taw. Bisimilla ma. Tigi. Ɗum noon a jarama no fewi ceerno Moutar Diallo, min jettima. Machallah, kanko woni almami ɗo, kadi ko almami neɗɗo moƴƴo, en jettimo. Joni joni o, comme no mbiruɗen ni, kuccaten koye jarga mo gandantuɗa ko Lama Korka Diallo, Amadou Amadou Korka Diallo mo gandantuɗa kañum woni ɗo jarga e nder wuro ngo. Wadde noon so tawi en kuccodiri e jarga tan, ma en gandu nde ɗo saare ko holnden hitande Sinthiia, kono kadi, ma en gandu nde ɗo saare hol cincunoɗo nde. Bisimilla jarga. Bisimilla. O, miɗo haalana on sinceede nde saare. Mawɓe amen sincuɓe saare nden ɓe ko kawrani laginetooɓe yimɓe. Ɓe ari, ɓe sinci ɗo. Wonno mawɗo maɓɓe on say jarga on ko Baba Mamadou Moƴƴa. Ko ɗum woni Baba Korka Ko'el. Kanko wonno mawɗo on say. O ari o sinci ɗo. O wondi e maɓɓe ɗo ko Patenkuta woni jaatigi amen. Patenkuta seɓɓe ɓe. Nde ɓe sinci ɗo, kanko Baba Mamadou Moƴƴo. O woni ɗo, o jargi ɗo duuɓi 15. Nde o maayi, wonti Baba Mamma Dia. Ɓen ɗon kadi ɓe lonti ɗo. Ɓen ko Patenkuta ɗa woni joni. Ɓen ɓe lonti ɗo ko duuɓi 4. Ɓe, oya Bayel. Ko Bayel sincinoɓe ɗo. Bon, Bayel tawi. Ɓen ɗon wawata naɓude. Ɓe wi, ɓe noddi joni mawɓe leydi ɓe. Hari ko Diallo Jam windete sagal. Ɓe wi ko hombo wawata joni jogade nde saare Kollo. Mawɓe leydi ɓe. Ɓe wi ko wawata jogade nde saare ko Kindi. Ɗum woni Baba Jarga Kindi. Kanko noon, o jargike ɗo duuɓi 45. Nde o ƴoƴi, o ƴetti ɗum, o jonniti Bayro. Na wiye Oumar Diagne. On, o wondi e mum ɗo duuɓi 6. Allah waɗi o maayi. Nde o maayi, saare nde mooɓi, jonnitimi. Tawi on saa'i miɗo yaara e duuɓi 50. Sabu hannde miɗo yaara e duuɓi 76. Oɗo wano Neene Galde, Alhaji Galde Bari, neene mum, ko ɗo o iwi. Ndu suudu ɗo o iwi. Ko ɗo o iwi. Aɗa meɗen welti tigi. Ko ɗum ɗo woni ko saare nde, ko menen noon, mi ko duuɓi 23 gila mi janngi. Ko ɗum ɗo woni sinceede saare nde. A jaaraama no feewi, min njettiima Jarga, ma taw en ngarta kadi e baŋŋe goɗɗo mo nganndantuɗaa nde ɗo saare, so min naamndimaama, holko min tawete, département, région, holton, bisimilla. Moƴƴi, menen ɗon, ko comité rural amen ko Parumba. Parumba. Parumba woni comité rural amen. Ara noon ko wonno ɗon ko Seeku Ñaaba. Ari jooni ɓe woni ɗon ɓe kamɓe nayo. Ɓe yawti. Fewndo ɗo ni ko haalde balɗe wonɗo président amen. Meɗen welti noon. Ko Pakuru to men woni arrondissement amen. Arrondissement Pakuru. Pakuru. Arrondissement amen ko Pakuru. On jaaraama, men weltike tigi. Ɗum noon en njettiima no haanirta ni yette kaw Siraji Nana Diallo mo nganndantuɗaa kañum heedani men to baŋŋe caméra to. En njettiima no feewi. Jooni jooni en ngartiren koye almaami o. So wiyaama noon, ɗee ɗoo gure eɗen nganndi ko yettude Allah no feewi, ko gure l'islam, kono kadi mbiyen gure ɗe gila ɗe ciñca ko sunna, gila ɗe ciñca ko wirduɓe tijjaani. Jooni so min naamndimaama, almaami, no foti jamaaji ngonɗo e wuro ngo, no foti duɗal Qur'aana ngol? Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. Lanndi ko min anndi seeɗa ko woni ko nder saare men ɗo. Jama ko gooto woni ɗo. Duuɗe ɗen noon hiɗe woni tati haa nayi. Yimɓe ɓen ene nooto kadi jama. Yimɓe ɓen arde jooɗo wirda e yamiroore e sakkiteede. Ɗum yon bisimilla mon. Ɗon ina golloreede ɗo. Sukaaɓe ene heewi janngude o wattu Qur'aana. Suka gooto amen wiyeɗo Ceerno Ibrahima. Imo toppiti saare nde ene moƴƴi. Omo jannginde Qur'aana. Hannde almudo e makko manka 40. Ene janngude ɗum moƴƴa noon. E meɗen weltori ɗum, meɗen yiɗi mo duwanaade kadi ɗum. Haa ɗum ene janngeede. Ɗen ɗon duɗe tati ɗe nganndantuɗaa ko pinooje ɗo e wuro Kollo fof ene njanngina Alqur'aanul Karim. Mbele wuro ngo no jogii almuɓe joofnuɓe walla almuɓe reenɓe? Almuɓe joofnuɓe ene woodi. Reenɗo kadi ene woodi gooto. Ɓiyam wiyee Idrissa. On ko reenɗo o hafi Qur'aana. Cilon noon o reeni. Ah, Cilon. O watti noon o alaa ka saare ɗon. Kono duɗe ɗe kañum en ɗe njaltinaani noon mo nganndantuɗaa ko joofnuɗo malla taw ko deenɗo. Deenɗo ko Cilon malla ko nokkuuji goɗɗi e ko nanndi heen? Duɗe ɗen ɗo kay ɗe yaltinaali taw. Kono hiɗe e mum. Sukaaɓe ene jannga no feewi. So Allah waɗi hoddiri, hino limaa kay, minen ɗamini ɗum waawi yaltude e majje. Par ce que no janngeede ndunngu, hino janngeede ceeɗu, no janngeede ndabbude. Ɗum kay machallah himo jannginde. Eyi tigi. Ɗum noon a jaaraama no feewi, min njettiima no feewi. Maadi en ko ndi woni ɗo, maadi ko nayeeri. Sennge ɗen ene nawi. Meɗen sohli ɗum ɗo mballiteede. Maadi ndi ko nayeeri, sennge ɗen ko nayeeje. Mbaadi ndi waɗi ko fuɗɗi accude seeɗa. Meɗen noon parani ɗum, ene eɓɓani ɗum. Ha meɗen yiɗi ɗum mballiteede si ballal mum hino woodi. Ha meɗen ñaagi ɗum. Tigi. Mbele ko saare nde mahi jama o malla? Ko saare nde mahno jama o. Rendi mawɓe amen, renduɗo mahi jama o. Min ñanti heen. Ha hannde noon ko Allah ko menen waɗi, menen ɓee ɗo mawɓe lontuɗo hannde. Ha meɗen yiɗi fuɗɗitaade maha jama goɗɗo. Tigi. Ɗon no wiɗon ni, forage men alaa. Sabu ndiyam, si woni ɗo ndu lewru ɗo lebbi ɗiɗi si maayi ɗon, tawa e saare nde fof boyɗi fof hori. Tawa on saa'i ndiyam alaa hay seeɗa ni. Ko boyɗi ɗiɗi laamu no asanno men ɗo. On saa'i ɗin ɗo, ɗee ɗo jawle fof ko ɗon yarata. Haray forage kay meɗen, si men heɓi ɗum, meɗen yiɗi ɗum. Te ko artani on ɗo noon ko gere jama on ɗo. Jama on meɗen faala, tawi meɗen faala ittude woɓɓe bon yaha tawa. Sabu na, men eɓɓi gere mayre, men waɗi ɗo ko woni ɗo meɗen fuɗɗi waɗde birke. E ɗum noon na teddani men moƴƴi. Sabu amen men sansande fes, men waɗa sooro. Sabu amen ko ɗum men faala. Tigi. Ɗum kam ɓaawo Allah addi on. Men haalana on ɗum ɗo, meɗen faala ɗum. Forage on, meɗen faala ɗum. Meɗen faala ɗum. Tigi. Neɗɗo ko gollata o ko sina selli. Case de santé o, ɗum kadi meɗen faala. Ko Allah anndi ko men waawata heɓude. Kono men haalna on noon ko men faala ko. Goonga. Wallahi. Tigi. Ɗum noon en njaarniima no feewi, machallah. A fuɗɗi jubbude e caɗeele ɗe, ɗum ina jeyaa e ko immini min ngam hormbitaade denndaangal caɗeele taweteeɗe e gure dowri ɗe haa e ko nanndi heen. Ko yettude Allah no feewi noon, a fuɗɗi jubbude, ndiyam Alaa, mbiɗa anndi noon so tawii neɗɗo ari e ɗee ɗoo gure tan, ina anndi so tawii laamu immaniima gollal, ina jogii ɗo ko gollata no feewi. Sabu eɗen nganndi, comme no mbiruɗaa ni, ndiyam ɗam ko saɗeende, kono kadi mbiyen to bannge courant, ɗum ɗoon kadi haala mum haaltaake, bannge laabi jaaruɗi, haala mum haaltaake. Kono kadi to safroyte, mbele oɗon ɓattii ɗo hôpital mo nganndantuɗaa, so tawii on dañii malaaɗo, malla mbiyen mo sellaani, oɗon mbaawi safroyde ɗum toon, mbele kadi laabi ɗi eɗi moƴƴi? Eeyi, ko ɗum waɗi si mi wiima, neɗɗo o golli o, si himo selli. Eeyi, meɗen woɗɗi ko Jala Jam ma Parumba. Ko toon min ñawndoyta. Saare nde alaa hôpital? Saare nde ɗo alaa hôpital. Eeyi, ɗum ɗon kam, si min heɓii ɗum, meɗen faalaa ɗum. Tigi, to bannge laabi ɗi ne, holno? Laabi ɗin, o yii laawol ngol, ko ngol laawol tun, alaa waɗaaka koccuuri. Ko laawol woto, si ndungu arii, ngel parawel ngel yiiɗaa ɗa, ndiyan ɗan aray ɗon, kañum kadi oto yawtata. Hay ɗi taski motooji ɗi yiiɗaa ɗo, on saa'i ɗi hata. Meɗen faalaa ɗum tigi. Affaire ndiyan ɗan meɗen faalaa tigi tigi noon. Gere jamaa o. Meɗen faalaa walliteede gere jamaa o. Wonno ɗo ko saare Jarga, saare Ceerno wonɗo. Ɗo ko saare Ceerno wonɗo. Ko Ceerno Abdoul Hayya. Kanko diidi nde juulirde am. Ceerno Abdoul Hayya. Kanko diidi nde. On saa'i Alhaji Ibrahima Kollo no ɗo. Kanko wonno men e ɗowde. Eeyi, hay so on haali, kala ko haalɗo Madina toon o annday. Sabu menen ɗo, ko yiyata ɗo ko satti o, baal wattaake ka saare ɗo. Hay sukaaɓe ɓen waɗooɓe ballon ɓe, hay ɓen watta ɗo baal. Hay si tawii joona tiggeede, baal wattaake ɗo. Si goɗɗo kadi na tiggude adda ɗo, baal wattaake ɗo. Ɗum kan Allah walli men. Jokki. Eeyi, kono ko Ceerno Tijjaani fuɗɗoto arde ɗo, tawi on saa'i. Waɗi 10 minutes fof a ñoƴƴaani. Jokki. Tawi on saa'i meɗen waɗa sadaagu kolce jowi, nayi. Bil Ceerno Tijjaani ari ɗo, ɓe wi mawɓe amen, ɓe wi jooni meɗen accirde on sadaagu. Sadaagu kolce ɗiɗi, e kañum e rubu dinaare. Ɗum 15. Haa hannde ko ɗum ɗon men sombi. Ko ngal men sombi. Wallahi. Tigi. Ɗum noon en njettiima no haanirta ni yette. Haa jooni en ngartat e almaami tan. Hay so tawii kadi kanko ne kadi ma en naamndo mo seeɗa ko fayti e nguurndam wuro ngo, ko yettude Allah no feewi. Eɗen nganndi noon almaami ko aan woni ɗo almaami, kono kadi a haaliino wuro ngo waɗi ko jamaa gooto, mbele ko jumaa woni heen, kadi jotondiral nde ɗo saare e ceerno en, aɗa waawi artande en heen seeɗa. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah anndi ko min anndi seeɗa. E banngal jumaa, ko jumaa gooto woni ɗo. Banngal hakkunde ceerno e saare nde, miɗen juula ɗo jumaa, miɗen heewi ɗo jumaa. Galleeji ɗin ko heewde galleeji 40 woni ɗo. Saare nde no heewi. Saare nde no heewi. Parce que funnaange e hirnaange no yoni kilo. Nano e ñaamo saare nde ina timmi kilo. Yimɓe ɓen heewi, ko jamaa heewa, jamaa moƴƴa noon. Alhamdulillah rabbil alamin, no wiiɗaa ni, hakkunde jotondiral amen e ceerno, koko neeɓi. Sabu minen min tawdi ɗum e mawɓe amen e ceerno. Gila min fuɗɗi heen yaade, ceerno fuɗɗi arde ɗo, Allah falti ɗum jooni an kala. Gila naatuɗaa e radio he. Ɗum woni duuɓi heewɗi jooni. Mais minen gila min fuɗɗi yaade dawol ceerno, neeɓi dey. Sabu on zamaanu, ko min yahata ɗo dawol ceerno, on zamaanu ngesa ceerno Bamba wiyetee ɗo jooni, hari mban waɗaaka. Ka ɗo faam hari waɗaaka. Ko mba ɗo mba yii ɗon radio ngo waɗa ɗo. Minen e kotira amen gooto, min meeɗi ɗo yaade. Oto ɓe imminno, hari haa paten koto ɗo. Min jolino ɗo, kaka ngesa min jippinirte direct. Min rema toon haa kiikiiɗe. So mbottaama juulaama fana, min jolda otoji men, artire kadi haa paten koto. Jolino amen ceerno. Gila noon min jottodiri e ceerno. Ko alhamdulillah rabbil alamina. Golleeji fof. Yamiroore maɓɓe nden. Taw yamiroore ceerno nden, yamiroore moƴƴere tan. O yamirta goɗɗo ko boni. O yamirta ma ko moƴƴi. E haɗa ma kadi ɓurɗe bonde, yamira ko ɓuri e moƴƴude. Minen kala ko yiɗa ɓe jooɗi ɗo, fof kamɓe rokki ɗen Tijjaani. Amin fof ko kamɓe rokki ɗen Tijjaani. Min gila ɓe rokki ɗen Tijjaani o, ko e nden hitaande Ceerno Basiiru Caamu hooti ɗo tan feƴƴi. Ɓe ƴetti anen. Ko nden hitaande mi jonna Tijjaani. Gila nden haa ko yaata meɗen jokki. A waɗaama muqaddam walla? Alaa. Ɗum waɗaaka, ɗum waɗaaka, si waɗaaka. Eeyi, tigi. Ɗum noon on njaaraama no feewi. Hankadi musidɓe tedduɓe, en paami ɗo kaa ɗo haala ka nganndantuɗaa ko haala waɗka fayida no feewi. Nde wonnoo eɗen nganndi neɗɗo won ko wuurata tan, so tawii o haali ko yiɗi haalde heen ko fof tan waɗat no wayi. Kono noon, mataw so maandinii tan, eɗen pota waawde faamde ko joomum yiɗi haalde ɗoon ko. Wadde firti tan, ɗee ɗoo gure ina katojini e walleede, sabu kañje ne kadi ko e nder leydi Senegaal ɗe njeyaa. Kala no gure mawɗe ɗe dañiri geɗal e nder leydi ndi, ɓeɗo kadi ko ngal ɗon geɗal poti rokkede e nder leydi ndi. Ko ɗum saabi noon wadde, ɓe gandantuɗa ko fotɓe wawde yeccitade ɗum, ɓe gandantuɗa fotɓe ittude ngaluji mumen ina mbaɗa e ɗeɗo gure ngam wallide ɓe, saabu ko julɓe ngoni ɗo. En nani ko no Jarga wiiri ni, ngoɗo wuuro gila ngo Sinthiat, ko gandantuɗa pankare, waɗetake ɗo. Kala ko watte ɗo koko fati diine l'islam tan, wadde tan ɗeɗo gure ɗe gandantuɗa ko poɗɗe topiteɗe, kono kadi ko gure ɓoyɗe. Ɗum noon so tawi wonko woni toon Jarga ko min namdaki ko ganduɗa, oɗon guuri ɗum, walla oɗon jinno haalde ɗum, so tawi min gari, bisimilla maɗa, so ɗum ala on tuma mbayen nden. Moƴƴi. Ɗo ko min yiɗi haalde ɗo, meɗen yiɗno haalde to si min yii o, min haalay caɗele amen. Par ce que si min yii on tun, haray min yii hoore amen. Meɗen yiɗi wallede. Meɗen yiɗi wallede forage. Meɗen yiɗi wallede jama o. Meɗen yiɗi wallede lobitane o. Ɗi meɗen yiɗi ɗum wallede. Laamu ngu, laamu amen, ƴiwongu Jal Jalɗo ngu. Mais toujours meɗen haalana ɓe. Ha arino ɓe wi ɓe hokkay men. Yo men waɗu suudu. Ɓe addana men. Allah waɗi noon men heɓaali hari ndungu ngun ari. Men heɓaali wadde suudu. Kono noon ɗum meɗen miiji ɗum. Meɗen faala noon wallede ɗum ɗo moƴƴa. Gere sabu reedu ɓe. Allah waɗi jooni ko ɗo ɓe arata ɓe ŋeesa. Ko kasara men ko ley ɗo tigi ɓe arata ɓe ŋeesa. Kamɓe doftoruɓe. Ɗum ɗon ko meɗen weltori ɗum ɗo. Tigi. Meɗen wondi ɗo e suka wonɗo e gollude. Alpha ko on wondi e maɓɓe. On a nodda ma, ko kanko noddunoɗa hanki hakkunde ɗo e jale ɗe. Kanko waɗi ɗo haala ni. Haray meɗen welti, meɗen welti, meɗen duwi, meɗen faala wallede. Eɗen wondi noon kadi ko feeñi e ko suuɗi. Nde wonno menen, jini ngesa mo, ngesa Ceerno Tongiya. Ɗum ko menen immotono ɗo, ko bimbi subaka men immotono ɗo men yaha. Sa ɓe arata, tawa men hewtino ka ngesa. Wallahi. Te kadi men teenay ɗo leɗɗe. No Ceerno ardi ɗo ni, hay hanki men hollondiri. Meɗen faala yaade hiwrade ɓe, men sooda, men teenay leɗɗe, men waɗa ha oto ɗum heewa. Men yaha, men salminoya ɓe. Ɗum bila ɓooyi, ko ni men woni. Machallah. Siko juldere kadi. Si ɗum kadi yawti, men yaha, men salmina. Kala ko Ceerno wondi, kala ko wondi ɗon toon dental ngal, ko ɗum men wondi. Law ga. Meɗen welti moƴƴa, meɗen welti. Tigi, a jarama no fewi Jarga. En jettima noon hani tan yette, kanko Jarga Amadou Korka Diallo, en jettimo, eɗen gandi ɗo ko Dialluɓe, ɓe gandantuɗa ko yontaɓe ngoni ɗo, ko yettude Allah no fewi. En jii, ɓe gandantuɗa oɗon ina huccite image o, malla onon huccitoɓe image ɓe, oɗon jeeɓe caggal ga, machallah. Almami, nene kadi machallah, a nani ko Jarga haali ko, so tawi wonko woni toon goɗɗum, ko min namdaki, ko gandantuɗa, ɗum ɗo on poti wawde wurde ɗum, gila to banggue saɗede ha e ko nandi hen, holko mbaynorto? Iya. Bisimilla. Won ko ɓeydan hen seeɗa, ka banngal ndiyam to. Sabu tagaaɗo neɗɗo, ko ndiyam woni fof, fof makko. Voilà. So tawi neɗɗo ina rewa Allah, ko ndiyam o jogi. So tawi diina ne sella, ko ndiyam woodi. D'accord. Ko ndiyam woni ko woni ko fof. Ka banngal ndiyam to, miɗen jiɗi walleede. So tawi miɗen jooɗi ɗo min alaa liggaade, ko ndiyam woni ko manque ɗum. Sabu jooni si ndiyam no woodi, alaa waawi waɗde sardin ma, seeɗa heen heɓude arsike ma. Voilà. Kono si ndiyam alaa, ɗi booli ɗiɗi, no Jarga wiima ni, ko hay si a ni tun ɗi yarnata, wona ko belnayi ɗum tun yarata toon. Ɗi kora. Ɗi kora. Ɗum a waawata waɗde heen sardin. Voilà. Kono si Allah no waɗi ballal arsike no woodi, fora heɓike, fora heɓike, wooday waɗɓe kan huunde ko heen ko naftori. Voilà. Wooda ko naftori. Ko ɗen caɗeele ɗen, ɗen kan hiɗe Wadde heɓe maayo ɓattaaki ɗo. Maayo kay ɓattaaki ɗo. Fodde hakkunde amen ɗo e maayo yoni kilooji 10. Kilooji 10 leydi. Ɗum no woodi. Maayo ko waɗaaki ɗo. Voilà. Awa. Eyi, tigi. Min salmini on, min juuri kon. Tigi. Min salmini directeur radio, min salmini directeur programme, min salmini on, min welti ko moƴƴa noon. Yara min ɗo. Yo Allah accude haa ɓooya. Nawra golle ɗe yeeso. Amin. Min welti ko moƴƴa Camara. Amin. Awa, ko ɗum ko mi wayno. Tigi, mataw dokketen Jarga tan, ko ɗum ɗo Ceerno Moutar sakkitori ɗo, saktirde meɗen Daga FM. Ari haa ɗo e nder saare nde, ko yettude Allah no feewi, on ɓooyi jotondirde saare nde, kono kadi, ko on hettiyankooɓe radio ngo, njettor maaɗa faade e maɓɓe, so tawi kadi won wasiyaaji ɗi njogiɗaa aɗa wasiyooɓe, bisimilla. Bisimilla. Ko mi wasiyoto tun yimɓe am ɓen, yo men jokku en ɗam. Si yimɓe jokki en ɗam tun, haray alaa ko ɓe gaynata. Ɓe annda mawɓe ɓen ko mawɓe. Ɓe annda seerenɓe ɓen ko seerenɓe. Meɗen jogii ɗo no wiɗon ni duɗal sukaaɓe no jannginana men ɗo. Mi yiimo ɗo ko e Ceerno Ibrahima. Ɓen hiɓe janna ɗo ko e yimɓe 50. Kana ɓuri Ibrahima. Ɗum ɗo ɗe janngude ɗo, ngal duɗal kadi no tabiti ɗo. Ngal hiɓe jammiɗe. Haray meɗen tori ballal. Meɗen tori ballal. Allah accan en ceerno men. Amin. Allah okka mo cellal e sellireede. Kamɓe fof ceerno Ibnu en. Kamɓe fof eɗen duwanoo ɓe, eɗen weltanii ko kamɓe duwantoo en. Jaaraama. Musidɓe tedduɓe, eɗen nganndi haa jooni kam ko ɗoon tan woni ɗo ngonɗen, ko yettude Allah no feewi, comme no ɓe mbiyri ni, eɗen nganndi wuro ngo ina waɗi jannginooɓe Alɓuraanil Kariim, kono kadi ɗam ɗo nguurndam eɗen nganndi ɗeɓa ga sattude seeɗa, malla holno nguurndam ɗam sifori ga seeɗa, ɗum noon en kuttindira e ceernaajo o, ciftina innde. Ibrahima Diogo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko salminde tan e juuraade. Mi weltike garal manngal o no feewi. Bannge ko janngingol, kono ɓe wii miɗo janngina ɗon seeɗa seeɗa. Sabu hannde ɓe heewiino moƴƴi moƴƴani. Ɓe yehi hedde 160. Ɗum woni ko teska, no woodi heen naatuɓe caggal mum, ɓen teskaaka taw ɗum noon e konti on. Hara noon duɗal ngal, meɗen ñaagii heen ballal no feewi. Sabu meɗen yiɗi jannginde, kono doole ɗen ene ŋakki buy caɗeele aduna ɗe. Jooni aɗa janngina, affaire ji ma fof, wonɗan ma ene satti. A alaa ɗanniiɗo, ene nodda ma kaalis, tawa ene waɗi caɗeele no heewi. Jooni noon meɗen ñaagii heen ballal, kala ko ballal waawata iwrude e banngeeji men, hara meɗen ñaagii ballal, wallita men seeɗa, no mi waawa jannginde. Meɗen jokka. A haali fodde 100 fawnde e ngal ɗo duɗal, ko yettude Allah no feewi e nguurndam ɗam a haali ko ɓuri sattude seeɗa, wonande aan ceernaajo ka jooɗi tan aɗa janngina, mbela almuɓe ina njeloyo malla holno nguurndam ɗam woni? Alaa, minen ɗo min aadiraani yelaade. Nde wonnoo fof ko huunde wootere, ɗo alaa ka yeleede. Ko min jooɗi ɗo meɗen jannga, si wonii dawol, miɗo fodi ko foda golleede, miɗo waawi wiide sukaaɓe yawa gollanammi. Wano ndunngu en, ɓe waawi dawde dawol ceerno e ñalaande alarba. Si tawii ko école udditi, ɓay heen heewi sukaaɓe janngooɓe école, min arta e dawol ngol ko e dimanche. Kono bannge ko ceeɗu ɗo, dawol heewaani. Ɓay wattu ɗo programme gese fuɗɗaaka taw. Minen hara koko hedde gese to, min ɓurta liggaade seeɗa. Hara ko ɗon almuɓe ɓen woni min waltaade. Tigi. Ɓen ɗon almuɓe 100 fawnde fof ko ɗo e wuro Kolda njeya, malla ina waɗi addaaɓe ngam janngude kadi, mbela ko galle ceerno ɗo ɓe ngoni, malla gooto fof ko galle muɗum woni, so jaŋde yonti tan aɗa jaaña? Eyi, bisimilla. Ɗon kadi kamɓe wonɓe ɗo ɓen fof, ko e wuro heen ɓe jeyaa. Amma ko musidɓe am seeɗaaɓe, itta e gure goɗɗe, ari ɓen no woni galle amen, ɓeɗe jannga ɗon. Wano baaɗiraaɓe am, e ko denɗiraaɓe am seeɗa. Kono amma ɓe wonɓe ko nde wuro ɗo, ɓe fof ko janngo argo tan jannga. Ɓe hoota galleeji mawɓe maɓɓe, ɓe watta piiji ɗin fof. Tigi. Mbela oɗon jogii caaliiɗo janngete so ndunngu ari e ko nanndi heen, malla fof ina feewi? Alaa, caali kam men alaa. Ɗo ni, si men huɓɓii duɗal ngal, si wonti ko ñalorma, ko les leɗɗe men woni janngude. Si wonii noon ko ndunngu, ñande ndiyam araani fof, men jannga. Si ndiyam ari, alaa ko duɗal huɓɓee, sako men jannga. Ɗum a jaaraama. Cifta innde? Ɗum ko Ibrahima Diogo. Jaaraama, Diallo. Seydi Diogo. Seydi Diallo. Eyi, ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ma taw ko ɗo njogorɗen waynondirde so hawrite e weleede Geno. Eɗen nganndi noon yeewtere nde ma nde jokku e fannu goɗɗo so hawrite e weleede Geno, kono min kam, min e mooɗon, en nani, en njeewtide e jaarga mo nganndantuɗaa ko Mamadou Lamanara Diallo. Amadou Korka Diallo. Amadou Korka Diallo. Noon, mi ɗawira yejjitde innde nde seeɗa, Amadou Korka Diallo, en njettiima, kono kadi e almaami mo nganndantuɗaa ko Moutar, en njettiima Seydi Diallo, kono kadi en njeewtide e joom duɗal o, Ceerno Ibrahima Diogo Diallo, en njettiima no haanirta ni yette. Ɗum noon, caméraman o ko Kawsiraaji Nana Diallo, en njettiima no haanirta ni yette. Haaldanno e mon ko musidɗo Ousmane Camara, yo en ngone jam.